Bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Telembed e ballal Obama provision jamma hande o ko jamma e nder jammaji ko jamma teskateɗo ko jamma kadi mo gandanɗa hoore ma fina tawa foof yi hen kala pulloɗo woni dal yi hoore mum e jamma hande o ɗum noon mbeɗa sikki so pulago addama ha Mauritanie ma pulago tawe ɗon saabu ko ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam yiɗɓe koye mumen so Saidou Ba ummima Sénégal ari mawninde ɗo wadde ɗo manditare eɗen gandi ɗum ɗon sofata te kadi sofani ɗum noon Saidou holko ideyde fof calmina bandiraɓe e kalanamin ɗum ɗo holno ardema mi famani namdal ngal holno arde am manam miijo ngo ƴettude nde oɗo initiative arde ga wadde ɗo manditare de ko yettude Allah ko adi ko fof saabu duynoɓe ɓe fof mbino ko yo Allah hokko en natrude hen bisimillahi rahmani rahim Allah hokko en yaltirde hen alhamdoulillahi rabbil alamin duwa o jabama ɓeɗo ñaagui tan ɗo ɗo juuɗimi joni Allah no wawi tawa kala garnoɗo la case Allah renima ha nawtuma cuuɗi mum tawa haydara ko hemma ɗum min ko goƴam ko wona ɗum ko wannimi ɗum ko yidde nde Allah waɗi hakkunam e ɓiɓɓe leydi Mauritanie wona min tan noon saabu kala daraniɗo pulago ɓiɓɓe Mauritanie ena parnoroma mais ɗo heewi wiide Mauritanie ko leydi pinal ko leydi ndi ganduɗa wawɓe teddinde koɗo wawɓe ɗum naw ha ɗo ganduɗa ɗo kanko e hoore makko so ƴewtima ma tawni saaha niveau mum yottaki ɗon wona neɗɗo o teddata ko ƴeewaya ɓe teddi ko wona ɗum ko enen ko en porteur de voix en wonko Allah neli men e leñol men yo en janggin en jiiɗo hande e nder leydi Mali cukalon tokson nani mboome rewɓe fulɓe nani mboome a geɗe goɗɗe e geɗe goɗɗe wahandu wi'ina bone filtat so en daranaki ɗum curɗen ɗum ena wawi yetto men te jalla wata Allah waɗɗum ñagoto ɗen Allah ko yo Allah suran en ko woni toon ko itta ɗum ha laaɓa ɗum noon wona ɗoygol ha mbidi waɗata ɗum ko wadde créé rencontre uji baɗini jolle baɗini ɗe ganduɗa ɓiɓɓe Afrique ana jooɗoɗo saabu so neɗɗo sikki hande wonno e dental he tan ko Sénégal e Mauritanie a yeehe majjere aduna fof kala ɗo ɓiɗɗo pullo wawi haala na gasa won taw oɗo message yettimama à travers les médias par ce que hande gonɗen ko aduna communication ayi les juifs heɓe tamri aduna o juuɗe mumen te ko leñol toksol e nder aduna he ɓe ndewi ko média tawde woni enen Allah ni waɗi men ko média eɗen poti waɗde feere ko mbiten maaya wona keerol ko ha wona hunde nde ganduɗa koko memato taw wona e konngol tan wonata tan e théorie wona pratique ɗum noon waɗata ɗum ko mbawen yahadir mbawen nafodir mbawen goto fof teddina goɗɗo o ko ɗum woni miijam wadde ɗum ga nde gaddumi miijo ngo tawmi hengo weeli Mauritanie aɗa andi ko ɓurimi hen welde wonjaraɓe am rewɓe resaɓe ɗo e leydi he debbo no famɗi doole mon frère kono goto am mumen fof gila ñande ɓe tini komi garowo ɗo ɓe ɗanaki ɓe ñamani ɓe jarani wonɓe ganduɗa mbeɗa suusi wadde ɓe meeɗa yaɓɓu koye korɗe mumen e nder soirée ɗo e nder Mauritanie kono ɓe jalti ɓe gari duysudeɓe ɗum ana mawni am ceerno saabu neɗɗo ko dañɗa fof yo cuuɗi mum ida sa yooɗani toon a wawa yooɗo e ladde walla sa yooɗi ladde o wonata ko dogdu dow huɓere ayi oyo jooɗiɗo caggal jalowo ko babam tokoso liggoto ko tasiyas ko congé ƴifti jinnaɗo makko debbo wona karɗo cellal kono ko tini komi garowo ko o wi ko yaltata wuro ngo tawi wona programme o gas ɗo woni heddara congé ko hedde balɗe sappo
subaka fof so fini addata ko 4-4 mum minen kaccitotto ɗo minen jaltitto minen gartitto serdata amen ko 1 heure walla 2 heures du matin finde nde ko naane Demba Sanghott tawi ɗum ɗo e nder galle min wi ɗum jooɗo poftoɗa padamimi ya radio mi ara o ko jiknaɗo minen jittaniraɗo goto o ko banam debbo gila haydara wona haydara a faami ko sehilam kadi joguinomo ɓe hettuɓe ni ko miñiraɓam goni ɗo a faami na wawnode gaside ɓe jaaɓe leloyo par ce que koɓe halfaɓe noon kono koɓe gani goni ko e dow mum jomen galleji mumen duysi ɗumen hen wona kamɓe tan heddiɓe kooti ɗum ana mawni am ceerno famille am fof gonɗo e nder Mauritanie ala keddiɗo kamɓe fof ɓe gari mawɗo e suka debbo e gorko kamɓe fof ɓe gari kadi eɓe mbawno wi ko programme am yomi nelduɓe biyeji walla yomi nelduɓe carte aji noɓe gardi kono Allah woni jonɗumi seede hay goto mumen mi anda hono ardi nde ɓe gari nde nane mbiɗa ƴeewaɓe kamɓe ɓe jottiɓe tawi sal o heewi ɓe ngala ɗo ɓe jooɗi ɓe ko rewɓe responsable uji kono mbi minen Saidou Ba hay tawi ko dufri he no jarani amen ɗum mi wawa ɗum yo ene mawni am sanne ko wona ɗum ko mi tawi ɗo fasiraɓam ɓe jiidumi meccal ngal ayi Demba Sanghott o leñol ngol fof ina heɓtini golle ɗe woni ɗe kala jontaɗo leydi he kalowo pular aɗa yiiɗi jokkodirde Demba Sanghott ko janoɗo wuuro maɓɓe enen fof eɗen gandi relation Demba Sanghott e Elage Baba Mal enen fof eɗen gandi relation Baba Mal a Samba Pam te eɗen gandi Baba Mal woni ceerno leñol ngol hande banggue pinal ha tengti noon hande ganduɗa hoore ma woni boulus de fleuve ɓe goppi ɗum ɓe gaari toon paami kanko o woppi ko haajuji makko o ari Allah e fittana o ari ha ɗo wimi mi arani haalde mi arani foɗodirede micro mi arani yiilade hen buɗɗiɗi addimi tan ko jiide ɗen e jamma he somo waɗi réussir sono yewte janggo wiye hay Demba Sanghott an tawa ndekete ko jiinoɗo Allah ana waɗa hen ndiyam ɓuuɓɗam Samba Pam ko waɗi géré ko minen komin maître de cérémonie en seenuji mawɗi Dakar ɗi fof min darima to Nouakchott ɗi fof min darima ɗo hunde fof ko jiiɗa wonde maître de cérémonie wonande ɗum leñol men ɓuuri musde kono a yi waɗi ɗum géré hay dara waɗani débordé donc e tongude mon frère mi weltima somi dañna konngol ɓurgol wiide mi weltima mi wiya noon hannde ayi joom Fouta Vision dahaba an kanko jeeyi sababu garal amen ɗo minen anani nani woppe golle mum nani woppe projet ji mum wimi an Saidou kala ɗo nodduɗami mi sukkatama donc holliri ɗum wona mbaw kam wona ɓingu moƴƴagam ala ko Allah tan wela ittimi waɗi e nder ɓiɓɓe ngol ɗo leñol mi yettiri ɗum Allah noon won debbo nayejo nane wimi kala ko tinninoɗa ɓeydo tinnade o wimi programme wayriɗo waɗironi réussir 2017 mi anda to ƴetti mi anda wimi ɗo programme Baba Mal 2017 programme wayriɗo dañiro succès ni mi anda ko kaso yiɗi wi mi anda holko haalata kono ɗum o waɗi kam waɗi ɗum e nofram antu kala na wawi wa mbeɗa andi waɗi réussir waɗni ɗum réussir aussi ko yidde neɗɗo fulɓe mbi ko neɗɗo yiɗi bandum ɓuuri ko nafi ɗum hande settini ɗum ko yidde tan mi wawa ɗum yo mi weltima mi hanna ɗo mi woppida o mo ganduɗa kanko woni mawnam mawɗo kadi mo ganduɗa so haala yonti mini min ngala droit ni haalde kono ko andude somi haali ma o jaɓanam ɗum hande woni Demba Sanghott o Demba Sanghott sa yiɗi tawa oɗon jogodi relation so yiɗi tawa on ngala sa wela mbiya ko moƴƴo sa wela mbiya ko bonɗo so yiɗi tawa ko moƴƴo so yiɗi tawa ko bonɗo kono hande ko pilier ji leñol men o jeeya banggue communication so wawi woppa haajuji mum woppa temps mum woppa jinnaɓe mum woppa voyage uji mum ɗi ganduɗa ana wawno hen dañde million ara sukka e am na dogere ni programme o para photo ya foftoyo kadi ara jooɗo ceerno
ndi ngaari ko an waranandi so yonani ɓi dimo hay so nde waɗama barme ha heewi sa ñaami a dolata. Assalamu aleykum. machallah mbeɗa sikki en nani kadi en paami kono noon en cuwa sertude ko yidde wiidema tan ya andu ɓiɓɓe fulɓe fof ne dokkuma guite e noppi kadi ko mbatta ko guila subaka hiiri minen pawi en guite amen kala ko mbawa guila ñande mbatta annoncé oɗo anniversaire komin dadiɓe min jeehini hamin ɗamtini haade wadde taw min tinani e ballal Allah e ballal oɗo gorko ko kanko jeeyi sababu ko hande min tini ko anniversaire o ko hande kono min goppi foof min gari ɗum noon adi ɗum ko darde ma kadi ko kalɗa koye mabɓe foof woni koye ma so alano e ma tan wayata ni saabu ko ɓuuti hollini ɗum noon waw goor ɓeydata gorko wonde gorko kono ma tagi ɗum ɓeydade tinnade ɗum noon kalif ma Allah leñol ngol minen caggal Allah minen caggal ma kadi ko min almuɓe ɗum noon e bisimillahi rahmani rahimi mbeɗa sikki ala ɗo yano artiɗo wonno ɗum noon jarani ko minen kaala saabu hay mbo yiyani mbarodi nani giddago mum bisimilla ma mbawi wadde gagné temps ko jiɗɗa gorko pullo ɗo e jamma hande mo ganduɗa wona jeddi Demba Sanghott mako kadi eɗen jetta Allah en beltima namdami ko namnal gotal kono ko gotal comgal ko heewi haqqe am wowde gowɗo namnede eyyi kadi pour gagné lo tan mbiɗami ko holno jiirumi gorko pullo kono min jaboto mami ko holno jiirumi kono gorko pullo ay ko ñorgo wirni wirnaki so guite ma moƴƴi sa ɓooyi yurna tan yiyada e sa hippitani ñagate Allah konde Allah surante en kunuɗe e guite kono ma ndu lewru dotto mo wuuri aduna o fof ko haala makko tan haalata on jii ko Saidou waɗani Mauritanie ko on jii ko Mauritanie naɓe mbaɗani Saidou ko on jiino jamma Saidou o yaari ni ɗum noon heɓorta ko tan tinnoɗe e dokke kam waɗi noon hay rokkoɓe ɓe sena dokka neɗɗo mbiyata ɗum ko mbatta ko noon soɓe gandi neɗɗo ne waɗa ɗo fotani wadde tan so ñaagi ma ɓe dokkata ɗum ngal ɗo teddungal neɗɗo ligganto ɗum heɓa Saidou a dañi ko saɗi surtout e o jamanu mo gonɗen ndine yeehi ndiga arani eɗen gummi crise musɗo pandémie moni fof ne wacca hoore mum a dañi ko saɗi no gueɗe kewɗe ɗeɓe eggirde en yimɓe jolni goɗɗum ruttinde compteur pulago ha arta à zéro tan wiye yimɓe gaare ɗum natti webde kono ko cikkuɗa saɗa a dañi ko fof ko an rokki ɗum hoorema aduna o tolnima e nokku ɗo wiyete man jadda wajada kala ko neɗɗo yiɗi dañde aduna yo tinnono ɗum e minen Demba Sanghott en e ko wona min fof somin cipportata neɗɗo min ƴewata ko seeɗe tinni seeɗa ngakki tidde min mbiya ɗum tinno waɗi noon saɗa ƴeŋna neɗɗo yo fa dow tan so ronki ya do yantata koye ma gonɗo less makko o ngal gueɗal nane dañi kalɗo Saidou Nourou Gaye wi neɗɗo fof dariɗo waɗanma hunde wonko meɗɗa waɗande ɗum deke sa ƴeewi jammo ma taw ko heewi hen waɗira ko saabi jobdi hakkude ma e neɗɗo ko gollanoɗa jobdi gondi ndi ko hakkude ma e leñol tawde a tampini leñol Samba Moussa Mariame Kalidi wi Tijane an wino leñol wonata haaside ɓiɗɗo ko ɓiɗɗo wonata haaside leñol mum ko wona ɗum ko kadi ɗum ɗo naati archive saabi gandu o wi ko omal mar'u illa hadisan ba'dahu fakun hadisan hasanan man wa kala ko neɗɗo wawi gollude e gurdam ko ha woni e darol tan caggal nde wonati yiyede nde neɗɗo wuuri wawi gollude nde yo tinno o golla ko moƴƴi yama so yiyaka janggo beele ko golluno ko kam ene jangte goɗɗo o wona noon wi goɗɗo wi ko innal wadaifa la tudumu li ahliha fa in kunta fi shakkin fa ayna al uwalu fasna bil jamili sanayen fa ida usilta fa inna la tuzalu ɗi sisuji tan ɗi worɓe joƴƴinta dote ɗi ko goskosodirteɗi sa nomama ittata sis galle mum sa ittama nawta sis o galle mum kala ɗo gorko fawi rotere mum jooɗi so journaliste so directeur so secrétaire so ministre so président yo andu ko dote gorko gonno ɗon donc somo sikkiti somo jogori iwde yo namno to idinoɓe mo ɓe goni ɗum woni fa in kunta fi shakkin fa aynal uwalu fasna bil jamili sana en kala ko neɗɗo golla e gurdam yo yonnu tan
ngarɗina fewna fa ida usilta sa ittoyama janggo neɗɗo iwat tan so neɗɗo hono ma ittade ma tan Allah bannoɗo o ma itti sabi kala ko neɗɗo dañi aduna ma wasa heddo lawmu Allah so tawi a ittoyama ɗo gonnoɗa ɗo ko gollunoɗa ko kam immotako c'est pas par hasard ko rendi ɗo hande ko fo hen goto famɗani haaju hay hen goto kadi ɓurtiraka kene bonna kala guittuɗo hunde waɗe jamma Saidou Ba o so nanguino hunde nde wonko wawno wadde ɗum goɗɗum kono ko wadde mo e jamma Saidou Ba o ɓuuri ɗum ko jobdi hakkude Saidou e leñol mum mi haali hanki noon kadi min Demba Sanghott mabo kala o kalmi yo neɗɗo tesko mami refto waɗi noon so mbiɗa haala mi haalnata komi haalat tan mbimi an temedere neɗɗo na tacca maayo ngo ummo ga oto banggue araga teddine wiye bisimilla mon Sénégal nodda ɗum wima kooku wona an woni gorko pullo dinotoɗo ñeño mum namno ɗum ɗo woni he sooda mbarago mum nelde juɗowo juɗa ara huɓɓa oto jolne hen adda montide hen ha 3e étage wiye ñeño ñam bisimilla ma ɗum ne deña qilli ko reconnaissance woni mo yimɓeɓe joguema ene yooɗimi hunde e jamma he tan noon ɓe sekkuɓe ma temedere gueɗal ne dañi taw bandiraɓe tawaka Allah ɓuuri bonnude e ñalade foof ko dogde toppito mbewa ladde tawa ala haaji e mbewa wuuro nde wonno mbewa ladde ko lalla hayso gondi duuɓi temedere ko ɓiɗɗa koyngal muɗum fof so jogui nattata koye ladde tawonɗa ɗum ɓe gonani fuuɗi ko goppi mbarago haadema mawninde goɗɗo mawninde bande kono mi haalama noon ko ma neɗɗo teddede bandum en tesko mawnina ɗum haaliyankagal ñeñagal naalankagal ceernagal e gendiyankagal ene hasi kala nde neɗɗo woni hen hunde ha bandum en gaari tawan hankadi hiwi juuɗe an bande en ɓe gaare ma law kadi aduna fof ari tawtiɓe ko ɓe tawma ko sa ari ƴewde neɗɗo a tawtiɗuɓe bandum en wat jaam saabi sa waɗi ko wona jaam omo jogui jingoɓe kono Saidou ganden kala ko neɗɗo dañi wuuro ko jaatigui mum hokki ɗum aɗa timmi jaatigueɓe puɗɗortomi ko gonɗo sababu kala sababu o gonɗo sababu kadi ha ɗo jippa o hamme Ibrahima yo Allah humpidi yimɓeɓe ko gandumi oɗo gorko calsala ko kadi min Demba Sanghott wi kala ko hamme wi ne wawi neɗɗo yo wawa wondi ko andama neɗɗo fof gandumo so hamme wi ne wawi wi ne wawi saabi sa wi wa hamme waɗan ganda ne wawi tawa yimɓe fof gandi wawi sa waɗi programme juuɗe mum ɗaano hay sa arano jamma o wayenni a nodduɗo hay sa arano wiyete tan ko Saidou dañani arde kono arɓeɓe fof gaddat kadi koɓe gaddi ko fof ɓe gaddat hamme fotiri noon e leydi he kañum rokkuma Eliman Jowol Sare Bilan Galama Dem Farmi min mbiyatamo mbiyanmomi ko ruuda fade ɓi ruuda fade e pummugal ruuda fade e tafsiru ruuda fade e julnugol ruuda fade e jaɓɓugal Jowol Sare Bilan Galama Dem Farmi Bilante ko jaɓɓe laamoto kono ko ma welanaɓe beele kono nde cuuɗi Allah mahande ko tuuren ɓe juulni almami dono Eliman dontuɗo ko almameɓe fof to gonno ko Seydi Touré a ɓooyi wonde jaatigui kono noon mi haalama hoɓɓene keewi kono o koɗo mo dañƴa kadi koɗo beelo Samba Moussa Mariame Kalidou a moƴƴini jamma ko keñuɗa e nder jamma goto ko heƴanno koye jammaji ɗiɗi ha rangana tati ko wona ɗum ko rewɓe fulɓe worɓe fulɓe min beltima duwate ko yo Allah junnan en gueɗal ngal e mbiɗa yettira Allah kadi mbiɗa faar noon min nani mi haala e télé bedde kadi télé bedde ko minen mbaɗana ɗum tawde dare bedde fof yeeɗa min jaa koye montan min de sinno ko télé galle wonno tan min kalta hen o ko télé bedde ɗum noon ko minen beddankoɓe ɓe jeeyi nde wonno albarkaji ko ɗiɗi albarka nder albarka nder komo neɗɗo waddata e bandu men albarka boowal komo neɗɗo waddata e Demba Sanghott ɗum ɗo to jaamen darto e boowal ɗo min ɓaadi yaltude kala ko kalduɗen min jaltan nde wonno neɗɗo pamaro haaju fuutankoɓe mbi ko pamaro haaju ne wawi wonde ɗo dañata kono wawa wonde ɗo ñamata ɗum noon duwate ko yo Allah ɓoynanen hono ɗe gueɗe kadi garten gaay kadi mballodiren mbiɗa sikki enen fof en jii ko dental nafata ko Saidou waɗana hande ko yo won yeru nde wonno addani wuuro wonde wuuro tan goto wawa fawde tiba goto moƴƴo ko Allah kala mo wona Allah ko ma walle no dañirɗen jamma Saidou ni ko gonga Saidou ne mérite hono jamma ne mérite jamma poɗɗuni ne mérite hay jamma ɓurɗo ɗo kono ma dañ janggo joguiɗo anni o hono mo Saidou jogui o tawa ala mbaw ko Saidou jogui ka jomum walle wona ɓawo janggo goɗɗo walle wona somi yananama somi sa noddi kam mi nototomo somi noddima nottumi tan min jiɗɗi nodduɗo goɗɗo on fof noddat jaren o banggue ha nden
njaaden o bange ha jubben njaaden o bange ha pelli tan e on saha kala ko gummanden Allah yante nde wonno Allah wonti tan koye dental Saydou min duwima kadi yetto Allah jetta nene ma nani mi wima nene ma liggima tigi ay ɓiɗɗo liggete onon rewɓe kalnanmi ɓiɗɗo liggete wanmi waɗani woppumi woppani yami yahani jooɗomi jooɗaki artumi artani an jibinta tan ko rema dañata ene jofnata ɗanno jaƴotako lelotoɗo e galle ha nangue ñawɗo fino subaka haddi to sarbitel ne rendino kunti mburu e kedde kasuji kafe samto sukaɓe kelle cikali ɗi kew hoddiɓe tolno mbiya ko joni kuuɗa ɗo fini wadmi waɗi woppimi jooɗomi jooɗima yami yeehi artumi arti on jibinta ko hammadi hoori pucci so neɗɗo yima télé te anda télé ko bébé o tan 19 24 ɓuuri koye du ko fof koko sinda nawa yummane wawi jibinde ɓiɗɗo liggotoɗo kalis ado rokko ɗum ɓiɗɗo ɓattotoɗo ɗum ŋaƴƴina koyɗe mum kono ɓiɗɗo dendunowo tan temedde worɓe e rewɓe taw moni fof rendin ɗum ko saabi mbiɗa yiiɗi o Allah yiɗi komo yimɓe jiɗi ɗum waɗi nde yiɗi mawninde Mouhamadou mo waɗano ɗum campagne nde o yidi fof ko wiide ɗum innaka la ala khuluqin azim nediji ma ɗi ko moƴƴite bonɓe nedi ɓe konko tagi ɗumen Mouhamadou ne waso yimɓe ɓe wi lagad halakani rabbi o addabani o ahsanata adibi jomam tagi kam nehi kam kadi moƴƴini nedam so neɗɗo yima jingare moƴƴani wona kañum jingana o addi annabi Ibrahima o wi ɗum khalilullah Ibrahima min ka sehilam ƴeew neɗɗo gollirta hunde tan ko ha wela Allah salli ka sehil mum ka sallinima wendorat innaka la khalili an ka sehilam o rutti o wi o settani Ibrahima o ma kan Ibrahima min mushrikin an Ibrahima meeɗa wondude e yedduɓe te jomiraɗo ne wi to e Qur'an inna allaha la yaghfiru man yushriku bihi wa yaghfiru ma duna dhalika insha rabbu o addi annabi Moussa o wi ɗum ko kalimullahi kallama allahu Moussa takliman joni noon Saydou yimɓe mbi holko Allah haalde e Moussa ko Allah haalde e Moussa ko ene jogui hen ko ñeño wawa andude kono Moussa ñaguima Allah gueɗe nayyi Allah rokkimo gueɗe jeetati Moussa ñaguima Allah jomam mbiɗa ñaagui ya waɗam juɗɗo balɗe mi wattanma hen cellal Saydam ya juut balɗe kadi Allah wattanma hen cellal o wi jomam mbiɗa ñaguima ya waɗam kaare siro mi addanma hen ngaalu waɗ noon yidde baɗal takata baɗal ko mbaw ko Saydou wadde ka wawa annide kona watta Saydou yo Allah timmin kaare sirago ma ngu wadde hen dañal o wi jomam mbiɗa ñaguima ya waɗam ɓesɗo mi wattanma hen barke so neɗɗo heewi ɓesgu barkinani wona on tampa tan tampino leegal fof joɗo fof coppinoɗon tenka o wi jomam wadde mbiɗa ñaguima ya waɗam munƴo o yimi rokkuma koddiɗo moƴƴo kala ko neɗɗo wawi dañde e aduna weldude e bandu men ɓuuri wonde ngaalu yo Allah rokku en weldude jomam min mi alano ɗo kadi mi haalani on ko kalanmi ko mbiɗo mi haala ɗum e dow Samba Pam so fenade mo wi ko fenade mi hulani mi waɗaminaki am min Demba Sanghott Mabo min programme meeɗa hadde mi yoyde nenam programme meeɗa waynindimi nenam tawa ceerago amen yontani mi wondi hay nayejo debbo Mabo leliɗo ene andi addi ɗo Demba Sanghott hande ko programme Saidou Ba somi noddimo janggone kayne mo wiyam beele mbaɗa hirta sehil ma nde moƴƴi noon tan mbimomi amin jogui cukalel pullo koɗo amen wurdi koye amen wondi jooɗi koɗo Sénégal to hay ñande ande amnata kadiata Aliou Ibrahima Samba Coumba Soyib amnata Djiby Alel hokkimi oto waɗi oto o ko publicité aduna fooyi mbiɗa yiiɗi yaade mi notoyo ɗum mi wondi somi noddi nene subaka janggo mi salmini ɗum min gayta haaldu taw wiyani mbaɗa hirde pullo ma o moƴƴi a jar ɗum ko araɗo ko woni mbimami hanke mbimi mi sohlani micro waɗi noon Allah ɓuuri bonnude e haala fof ko dokke kam mi haala yimɓe kaɓat tan mbima nda haal taw andana ha ɓin ɗon kalde ko jinnoɗa haalde ko kadi minen min kaali guila micro ala min kaali guila micro ala mo mbaɗɗu ngelobo yooɗi fof yiiru ɓinguel capar mi haaldata hami dañi hen hunde saabi Allah ne wawi wurdu dutal tawa ngal wiɗaki ñaande min mi girbota ko dimam e kew nde wonno so dimo rokkodirta e ñeño so wona kew kamɓe ɗiɗo fof moƴƴani ñeño o timmani saabi tampintama kono aduna fof huufimo dimo o timmani tawde koma kewnotande rokkamo yimɓe dokkodirta guila jahani dingiral sen gari mi yomma golle ma ay no wurda gani ko ɗum woni ko haalti e toon sen mbaddani ka e bat somi darima mi dokke kam mi haalo kalami mi addani ha wiya Demba Sanghott tawde ari a waɗat ɗum walla mbaɗa ɗum mbiɗa andi moɗum waɗa e juuɗe muɗum o Samba Moussa Mariame kaaliɗo jobbo buuɓe gogo buuɓe dedde buuɓe kala ko waɗa e junngo muɗum timman noon mbimami hanki
mbimi sa hokki Samba programme ma rumto hay an dokkunoɗo mo ma dañ ko jiɗɗa wattude ono salo tawa wallata golle ɗe nane ɗo dare senɗo wona ko mbiɗamo yo wat fo waɗa omo andi ko foti wadde ko kanko tan waɗata ɗum addimi tan min nene ko haɗum yanta e archive wa malmaru illa hadisan baado fukon hadisan man wa kala ko neɗɗo golli e gurdam ko ha wona dartol so natti yede neɗɗo wuuri nde yo gollo ko moƴƴi soma e dartine ko moƴƴi ay ɗum mine ma e goɗɗo fof mo wuuri biyeteɗo anniversaire 12 o en gadda men tawateɗo sabi heddiɓe ala ko mbaɗani Allah yaɓeɓe ala ko heddiɓe ala ko mbaɗani Allah yaɓeɓe ala ko mbaɗi Allah ene wawi natta woodede kono ay ko wonno ko tawda tawanoma kala guurɗo ma wi goram de waɗatno action de hey Demba Sanghott ne tawano tawede ko waɗi hunde ne weeli wawi on jarama yo Allah teddi noon en beltima oɗon jarlo oɗon jaafo noon mawɗo Samba Allah jarama haalde caggal Saidou Ba e Demba Sanghott weɓani sababu nde wonde koɓe kaali ko so tawi joom hakkille keɗotoɗo nana faama heeɗima ɗum tan andi koɓe kaali ko hay hunde ala ko fawta hen heddi tan ko eɗen duwo eɗen mbiyamo kanko Saidou Ba yo jogoro jaam mbeɗa heewi wiide e konngol neɗɗo wonano o wayni o wayi kono wayi o yiya o wiya o wayni o wayi neɗɗo ñametaki o yartaki golle makko tan e balle makko sa yi koddadama e so Elimane Siré Samba Demba Ali Moutar Seck Boubou Diang dengue mbalwade gallade ha joni golle mum ina cimte ko golle e balle sa yi jamareɓe hewɓe ɓe ganduɗa hoorema hande ina cimte ko golle mi haali nane konngol neɗɗo ko mbawɗa dañde aduna foof tiiɗe pinalma tiɗɗa hoorema andude pucci be e baali foof andude hoore mum ɓuuri Saidou Ba mi haali nane konngol mbimami ko min gandodiri hande ko gila 2001 minen ndendi meccal ngal minen ndendi saaha o kono min meeɗa bonodirde hay saaha goto min meeɗa yawdirde ko suufi meeɗa wonde hakkude amen donc noon so tawi o ari o daari jamma min mbanmi hakkillam jamma o ko jammam kala ko mbanmi hen toon kadi Allah kadi ko seeɗa mo mbaɗi ɗum ko gonga e yam sabu woni kanko omo jaranimi ɗum eɗen duttamo teddugal nde o siftori Mauritanie naaɓe o ari ko ñodde hakkude leydi Sénégal e leydi Mauritanie Sénégal e Mauritanie jiidi yumma e baaba ko yummoto baaba ga yummoto donc so tawi wawi jogade hakkille e miijo wawde arde e leydi Mauritanie firti ko o waɗi devoir makko o waɗi ko foti wadde sa woni neɗɗo média poɗɗa ko ñodde saabu konngol ɓuuri bonde hay kural guerruji kewɗi mbaɗi e aduna o probléme aji kewɗi mbaɗi e aduna o a tigde d' exemple Rwanda nde guerre o watti nde addi caɗele ɗe ko radio no wiye mille collines kamɓe gaddi guerre hakkude les Hutu e les Tutsi donc noon so tawi en mbawi famde ɗum enen o yimɓe média kaalen ko moƴƴi kalden no moƴƴi mbaɗiren ene moƴƴira kanko il a bien compris il a joué son rôle donc dendagal tampuɓe e jamma o tambi jamma o groupe 12 kamɓe kala en jettiɓe kono kadi eɗen jetta télé bedda e darde moɗon e kadi wawde famde ko ma enen foof mballodiren mais dans la main l'union fait la force Saidou Ba Allah jarama o jarama en jettatamo en duwantomo yo Allah jundu balɗe makko moƴƴina battane makko kanko andi ko woni sago makko Allah andi ko ɓuure makko yo Allah waɗama sago hoore makko en jettimo no fewi kadi o yodni e dardi e bandiraɓe makko o haali ɗo joni bandiraɓe makko rewɓe ummiɓe haari chator walla wuurɓe ɗo ɓe ganduɗa kadi kañumen kadi gaari e jamma o hay goto e mabɓe en jiyani ɗon ina daari darde sofde hay goto e mabɓe kadi en jiyani ɗon ina sifori no soofi saabu wonno wawno waade so tawi ɓe gaari ɓe donki hay palasuji ɓe jooɗi neɗɗo ko jeeya fof kañum jeeyi hoore muɗum holla ko min jeeyi walla min kolla ko min bandiraɓe ɗum noon ko yaware walla ko famɗinde kono ko neɗɗo ko yotta mum tan ko haqqille faddata min ko jikku eɗen jettaɓe e dendagal bandiraɓe arɓe yo Allah hokki en kadi wattani kadi mo wuuri oɗon jallo oɗon jaafo yo Allah hokki en balɗe juuɗe e battane moƴƴe tele bedde Allah jarama on jarama merci beaucoup ni tan woni aduna yimɓe yo tinnodir ballodir merci beaucoup Saidou Ba kankone Allah jarama o jarama DG TV Allah jarama Elage Daba Ndiaye eɗen jettamo kanko e Mariame Ndiaye so tawi ɓe jaɓano o arata kono noon ɓe paami minen amin gandinaɓe yoɓe gandu Saidou moɓe mbaɗi toon o Saidou dardude mabɓe ne gollodo e mabɓe o yawaka e leñol ngol famɗani e leñol ngol donc kala ɗo ɓe nanguno Saidou temedere yoɓe ɓiiti hen ha wona ujunere min gandinimi kam Mauritanie kam
DSTV kam yawaki ɗo yawnaka ɗo sababude fittandu Saidou Ba ɗum noon Saidou kala ɗum nanngunoma temedere mbiya mbaɗen ujunere kadi ko min wi je le dis solennellement aussi parce que vraiment il le mérite et bonne chance et bonne continuation yalla waɗan en jaam merci beaucoup machallah no mbiɗa sikki haalde moƴƴere hono mum bonnata e moƴƴere ma haydara en nani ko Demba Sanghott haali ko en nani kadi ko doyen Samba Pam haali ko e oɗo gorko Dimo danejo mo gandanɗa hoore ma tacci frontiére uji gam tawoyde bandu men e jingande leñol ɗum ɗon noon ala ko mbawaten wiide so wona yallah hokku en hawrude o saaha mo wuuri taw eɗen ɓeydi en ustaki kadi eɗen ɓeydi e ballodiral e jaggodiral ɗum noon oto jejjite abonnade chaîne men YouTube Fouta Vision e o bama provision woni télé mbed kala ɗo pulago woni mamin tawoyi inchallahu rabbi yallah waɗan en jaam